Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam ha rai hande kadi mi do yoba ni ndo piji yogaji. Ni winda ni kakai di do kono hara en andin tinai si tawi neddo on darano video on hanki on dari mo ha o lanni har nanda har goltum o gollitiri ko wi'a ko der ton kadi hara o do video wawata mo nafude. Donc si tawi hara en wodi wobbe meden ndarunobe seeda ma ndari ha lanni kono ronki gollitirde ko inna kon ton hara ibe tora hotu gol ton taw fiyo bimaana nafoore waaw hebaade o video mo bone ndarde do haro video do fayda kon mo yewtata sen daari titre mi do windi do ga comment établir un plan de changement efficace on understand en yewti en wi'i wonde neddo himo waawi changeude o waylo o changea bi idnillah heba exactement ko woni dabbude kon kangorna makko stay en yewti en holli dun don no wawi newade kono buri hewde kon fayda en hollali ko honno dun don neworta hara video hande inshallah ko dun nongo yowndir bismillah hara ko en eto ndare mo ha o lanne inshallah tabaaraka wa ta'ala joni hara ido en natande yewtere meden handere den hara ko hondu yewteten fi mudun tinna ko de do felore de tawata mi do heba sonu wo sonu hara felore non ko hondum usajen hari menemen anda hido mar interna ka modon ton usajen hari menemen anda hido janna faybe allin hara hi hi joni mi yewta fi mudu public man do hare ko hondoni dun don hi hi meden mari interna kam woni gani ni hare ko min tigi e hore an woni kipude gal don dudal hare ko hun jannete gal don dudal yewten fi mudu tinnatin hare ko arande law gol taw faybe be himbe hunjoto ko wete ko defter Allah subhanahu wa ta'ala har ko hunjande sellunde maitrisande kat bi idnillah hunde dimere den be janga ko wete ko tafsir on tafsir don ko hunnu ko wete ko firo alquran har be waway andude ko be hunji ko be waway andude ko hunnu be hunji kadi wattude mudum be janga ko wete ko tauhid hide ngande ko dum do wawata wonde sabu ha faybe ben bi idnillah be fewa ko do wata wonde sabu ha tawata pay kun kun hande kadi wona mawdo makko hulata ko joy makko hulata hare wona mawbe makko be wiata accu acca ko Allah wiata accu acca bi maana hande ka la suudade mawbe makko be ko dun do waawata wonde ha tawa sa hetti pay kun makun hara ku wonata pay kun hunji kun boyli kun ko non waawata wonde saw bi idnillahi tabaaraka ta'ala hara pay kun makun si awi accu ta fiim hara usudo ta ko fiima paske ko joomi makko hulata ko dun do ni importance tawhido dun non fecci kad haray be de mari ko wiete kon education islamique bi met ko wiete kon tarbiya haray faybe ben be jannete dun non kad needidi nela don jikkuji nela don be waawa jikkinoode dun don e ko woni tun haray be bani adam ko non o andira ko matun o habbo ko matum o sabbo ha pay kon kon yalta juude so na pay kon makko kon jande ko matum ha pay kon kon acca famundi rede so na pay kon kon jande hare texturen dun don wakkelo de nabe be do faybe be jango insha Allah ko wadno hiden andi kon dun woni ko nafata be kon hare internal himo uddini ni jama indo sa fuddi windade hare don waawi noddude o numero mo suddi don do insha Allah waawo windude pay kon modon kon hara on acci talimo baawo ko wadno dun do o felo yaa on sai wona mawdo makko walitaaki mo ngo kadi ko be jangata kon ko ko wiete kon orthograph bi maana pay kon kon wana o hunjoto tun wana o janga tawhid tun wana o janga tafsir bi maana firu alquran tun kono o ekkitoto windugo hara kala ko innuda pay kun kun windu o winday hara o ndaraali understand neddo wayi windude hara o ndaraali kala ko hi o waway jangude hara dum non kalbi maana men ekkitabe windugo ngol ko honno karamongol jogorte ko honno harfo windirte dum no foparay be waway jannede tom hara no innirde non woto ma wota en accutun wode taw ko matun sabboden hala wo sinne nabe faabe be jande on say sen nabi be en hettabe katna joomi de yurmay hara ko non be wa'i donc ta naru pay ko mako wi a pay ko ngo ko wondo nasifa yani pay ko ngo ala problem donc mi ala mo nabude faybe joombe be jibinede fo pay ko ngo gotu jibina kama problem ko seeda seeda ko ngo yalta re lawol donc ta accu ha ko yalta adana men ko joomen jan me wata jannude on say donc su dun non feddi yewten fi ko tawata hiden landa fi mudu gila nebi joni ha himbe ben accino e landa fi dum ko won woni dun don haray ko fi formation meden lang arabu on ida ngandi jamaaji din woli no fi dum ha be accino wolde fi mudum haray hi haray program hesono fuddite kad insha Allah tabaaraku ta'ala haray jamaaji din no wayi windade haray cour arano on o fuddoto insha Allah le 29 mai
donc sumay on lanni haraylo 29 mai gila do mede windude jamaaji den ha 29 mai on si hewti dennyande darsu aranon ko dennyande kiporo haray ka fi ko jannete ko nawi jamaa on mapo haray ko gokkun nin gasa ko nyallal gota ma balde didi pet darsu arata ende yonterne ne fop mayre haray darsu jami fejjunodi ko balde joybe jangayno haray dum do men duyitu bay haray zurufuji don odi occupation jamaa on odi fi yo buy waaw jangude inshallah hare ndo formation meden do non hare piji hesi buy o kitama ndir ton ko tawta hari himbe arambe ben jogitaake kono insha Allah dum do wona e disposition mabbe hande kambe kadi hare ko nu ka ndir ton hidon jonna preparana 2000 mots hein 2000 mots di tawata ko pura di den gollitire ka lughatu arabiyya dum non feji dum marana de 80 conversations 80 conversations di tawata din ko spécialement créé di kat ni fi niveau won don arde ko fi yo taw dum do waabe welande fi dum non fecci kat haray verbe di dim les verbes les plus utilisés verbe pura di din gollitire de 105 verbes pura di din gollitire di fop majjo jangay di fop majji kat on jangay ko honno di conjugerte ka passé ka présent ka imparfait ka futur fop mud inshallah tabaraka taala harena jannede dekto dum do ko wonande be gibe be tawta hibe faala jangul lughatul arabiyya on hare bi idnillahi jama no ay winda gila do ni do yo kuron fudda simbe be winda ki ni hada si ombike do hare hiden andi en waawe ta utwe damal go ko watno hiden andi gila ombude windagol jamaaji din wadino hitande joni wadino hitande joni men je tataaji baajo heso donc hare do ni damangal nga uditama hesum himbe be wakkilu windo be tawta hebal dum don hewtal niveau wadugol arabu taw harame de mar programme spécial man créado hesu ni fi fuddoto ben ka hurufaji fi yobe waaw maîtrise do hurufaji kala ko be hollabe jangay ko selli ko programme hesu créa fi dum don be de mar programme ka normalement fi windu gongol on andi arabu on normalement buy e meden kadi no hollude la dum ka privé je hada oustad menen min waawata windude ime wata windude men jangay non kala ko men holla be de waydan kono min waawata e windude haade programme heso créa don kadi ko tawde goto kala e meden hollete ko honno karamongol jogorte ko honno windirte fiyo bindon go jongol labe fiyo ngol jango kadi ko non wadirde parce que ko wadi piji din foko e kitagol haare wobbe bindi din no laba wobbe no kaani haare bebe tar bindi din no kaani normalement do way ekitade ko honno bindon go ngo walorta fiyo bindon go waawi windani ngol hentongol labe on formation non der ton programme heso e wattude mudum kadi me de mari ko wete kon orthographe ron ko honno yewtata fi mudum bi maana ko neddo bi idnillahi kala ko wolan daama e arabo winde a bezo naki hande kadi ko ma goddo go bi maana ndara ko windi ko winda mujarrad tun yani simple tun ya hedo ko neddo woli kon a winda ke san haa formation non kan wodi jamaaji din yo eto windo fewndo te ngaccu ha hewta aru ya sakbe nay place lanni sakko wona ngasa ko hitane kadi ma dubi de si place di go kadi uddite haye himbe ben no tora arugol windo fewndo ko wona e windede do ko non si men jettal fewndo ni goddo ko karame jettirta goddo non tayanani de do yewtere hidandi neddo mo tawata koy ma ko qur'an faala jangude yo adani ni programme hesino jetta fi qur'an on woni ko juzu kala juzu mo faala fi nado findo mo kadi kala juzu mo faala fi nado findo mo juzu goto kala o haybay certificat ko holli wonde o juzu do lanimo hein ko no woniri arabu on kadi fop mudu no mar certificat di kala niveau mo landuda bi idnillah a hendo to diplome ko holli wonde o niveau do kadi alanimo hein hada programme di hesi duudi dun jetta ni disposition heewudi ukkade ndertom kono waata yewte fi mudu do to ni hada ko wonno o do video hada den kontinde ko duade yewte fi mudu kon hande assalamu alaikum donc hare do dum don andintin den hare video mo mi sakiti wadde on hare normalement de way yahude ka YouTube inshallah normalement en taway mo ton manu ka Facebook généralement yehe ka YouTube fi on waaw me yugol facilement fi tigi yo waaw nafude parce que sitay ndaral on don golliter den ko winda kon ton ko wola kon ton hare o do fayda e duuda en nafude naam hare do kadi ko hon ton en e bazade en andi en yewtuno hanki innuden e joomi meden si tawi o okkete goddum ka gurdam maada ko sabuji din o jonnete ko sabuji din o wonen e jonnude donc en lintuno yogaaji e himbe be tawata ko himbe aduna yankobe bi maana joomi meden okkibe gandal duudungal gandal aduna o okkobe kadi jawle molanaade jawle duududo moja
ben non fo haray joomedon okkube dun non kono no wodi ko hawti o okkibe bi maana be do be fopma be sandari be goto kala e mabbe no jogiti huunde kaarire nde tawate be hawti ko non dun don be hawti ko wiete ko wadgo plan ji din ko yani ka ngorra mabbe be majjata tum be wada go peji din harabe miijita ke be ala plan d'action be ala objective donc yewto da hanki andin tin den wana Richard Branson wana Dwayne Johnson Usain Bolt Oprah Winfrey Steve Jobs Leonardo DiCaprio Warren Buffett Bill Gates Elon Musk et Mark Cuban donc c'est dari o listu do faida no gasa no wodi ha si tay ko neddo goto pet mo nan don inde mudun to mo be na taw Bill Gates normalement mi woli fi makko do nanen e himbe heditibe be mo woli ben ko himbe be tawto joomi medon o kibe fa moja o kibe jawle moja kadi kono ko buri hewre kon enen heditibe ben hiden faami en wawata hewtude ka ben non hewti don en wawata hebude ko ben non hebi kon harle muradi dun wona no woniri si tawi a jokki ko be do jokki kon bi idnillahi tabaaraku ta'aala normalement a hewto e ka be hewti don bal a fejjo yayi hay kambe ka be hewti don donc haray normalement video on do ko inudem so ndari titre moja ko hono neddo wadirta plan ji dillego aw bay wi neddo no way changeude joni ko hono changerta si tawi na yewtere tun yewteten joni innugol tun change ay innugol to wadem objectif dir parce que c'est ndari video men on hanki mais explique on ko hono tigi neddo wadirta objectif ni makko de donc en eto ndare mo ha o lanna wadem objectif din ha laba poyi ko wadi non bebe mi linti do nanen kambe ko non be wadirno kambe donc baybe wadi dun no be lanni après be expliqué kad ko honno be wadi de plan changement mabbe on andi si tawi en divi video hanki en ari en tikike o do en habitike ko ma appliquer o do hare batte hebota ko wakilo den hoten o ya taw ndare mo waden ko do waden ko waddi dum hatim matis apre acting o do woten jabu satingol wada kiki dum wada jango ka video kon hewtuma dum sodo kayi sa jogitaaki kayi sodo ya big sa jogitaaki big jodo da wada video heddam ha olanna wada exactement ko jonna kon ton wawa on say na fitok do video do kan inshallah hares dum non feji ko honu yewteten do tinna taw hare no wodi kwete kom bantal anse wi itun lo succès bantal ka gondan harei jamaaji dum ma definition ji duudude definition ji no duudi fayda definition wietelo ko matun ko on don definition tun gollitirte hare dum don ala hare definition ji no duudi kono parmi bi maana definition ji fop maji ko wete kom bantal tigi ko mi daari ko mi tay ko dum don puri yaadude e tigi bantal gal hare mi do listane di do piji mi do windane do inshallah tabaraka taala hare ko ko winda do non do wawno tun addande en tun mi taka hore an mi jonnan ko woni sago an on windai hunjo don faamon haray inshallah sta on ti neddo on hunji ko faami normal man battinai e makko donc si en dari do ko hondum be wi do ko hon wete bantal lo succès be wi do e simplement la conséquence logique de la mise en application constante des principes fondamentaux du succès dans notre vie donc on a fait ces filles là donc goto kon ko honnu me fala wi be wi kon wete bantal wona ko satti famude ko hunde rabbudunde pot ko wete bantal ko natija mu neddo on hebata bawo wadugol makko piji danno ton bawo wadugol piji makko no ton piji danno wodi kan horran sa wadi din don atabiti e majji hada ko dum wete bantal bi mana bantal galle ko don gal heborta manda sen fami donne misal bantal ko hondu neddo on wada plan makko enna bon ko ngorra makko mo fala hunjaj alquran ko ngorra makko mo fala wonde neddo mo tawata wole arab ko labi boy mo fala wonde neddo mo tawata wole français ko labi boy himo fala andi ko dum do woni kanko ko fala kon bantal makko ngal koy dum don bi maana mo fala hunjaj alquran mo fala wonde karmo ko jo mola nado non fu ko bante non ko succès junum joni non be wi won dum hare ko wete banta bi maana fi yahibu dum do wona ko satte ko andaru nyande bi maana ko resultat mo wadata nyande seeda fino famire nyande
onti golla gokkuni kono nyandew nyande ko yo gollu nyandew nyande ko yo wado andi en fami do wonde windagol darsu accita nafata en few ni windagol ronka jangol nafata en kadi bi maana windagol formation yahata nafata en few dum be fala e wolande be fala indi do kadi fi en famu nyandew nyande ko en jokku hondum jokken seeda nyandew nyande jokken seeda ha waawi hebude ko fala den ko nyande mi jonno non example mi wi'i tawi neddo on fala do hunjaade alqur'ana o jetti decision nyandew nyande o hunjoto bindi joyi pet wona bindi dudude bindi joyi 5 lignes par jour nyandew nyande kala ko wadi har ko ma o heba din dum bindi wiiden hon dum e der duubi joyi neddo on hara hon dum o lanni e hunjaade jonno se ndari fayda bindi joyi normalement haray en waaway dum do nyandew nyande say en waawata dum don stratégie go no wodi madden en vidéo go ko honno gerde ten fi en waaw hunjaade facilement inshallah har neddo normalement o waaway hunjaade der duubi joyi tan yejjuto haray e moddere no wodi modja modja e baraji duudi fota wonande neddo hunjido alquran donc on a en famu haray duubi din duwi ma duubi din fandi ma du meden jomba ma meden jombi bibbe no wodi e golle no wodi dun non fo ko riem ko excuse wonden e dabbude ko wadno be wi ay kala fala do wadde goddum il trouver moyen bi mana heba e façon no wadira o dabbay lawol ha o wada kala mo fala ka wadde il trouver une excuse o dabbay ko place argument ina bon ko sabu dum don ronki wadde tawali normalement so wakileke mo wayi wadde donc sa veut dire nyandew nyand on tigi jokka nyandew nyande on tigi jokkar na wona yo fawto nyandew nyand on tigi jokka kon don jonnata on tigi bantal sey ko mécanicien jo sey o ko minisier jo ma o ko gollo e bureau bi mana kala ko woni wadde nyandew nyand ko daru no o formora ha o heba ko wete kon banta ko nyandew nyande na yejjitu dum do nyandew nyande ko en fino gollen ko do wadde gollude ko joni non haray ko hondun jonnata ngal don bantal mi addane en do kadi définition goto ko wete kon la discipline. La discipline c'est quoi? Discipline donc on nous be wonnu be wi hondum est à la base du succès ko dum non tigi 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 on base hebugo ko wete kon bantal sa heba de discipline habata pantal be wi hondum le manque de discipline c'est à on tigi wonda e discipline o jogita ki discipline on on tigi ya hay direct ko wete kon foyugo bi maana o hebay echec ko ngorna makko wona neddo mo gaynata hunde nokku o hikkaake ngorna makko donc ara inne ko on wete discipline go afino famire andi en yewti doga inu den succès on ko non le succès c'est quoi en yewti ko hondo en den nyande nyane ko yonti bi wad ni ha e ba resultat don discipline on do ko hondo famin do modda ka discipline on c'est quoi discipline on no fuddo di taw hanki video wada do on tigi jodo winda no wiirano exact o windirano ha timba hi si timmi on sai o ndara non do on sai video on ko continue donc discipline on ko hondo ko wete discipline heddo de modda buyi e meden jogita ko discipline ko hondo wete discipline ko neddo mo tawata himo mari ko sai hombo danoto himo andi ko lero hombo mimmi danoto ko 20h mi waluto ko 21h mi danoto ko 22h hara himo andi dum wona andu gongol tu hara ko dum non o wadata kadi nyande wo e nyande ko dum wete discipline discipline ko hondum neddo mo andi ko lero hombo mi finata bi idnillah de ngande ko joomi den findinta dum non den forti bi maana ko lero mo lego o faala finde o wada reveil on sai dum ko 5h ko 4h ko 3h ko 6h hara himo andi ko lero o yimmoto hino neddo mabdu discipline donc hombo neddo mo ala discipline ko neddo bi maana hira ha daano dum mo ka salon hade mo ndar television daano ko wandali ona to on so fino e jemma ona ta ka sudu na discipline non o ting ala tun jemma walo ngasa muiningol bobo daano ra dum wana discipline non discipline ko hono har on tigino andi o saido ko dum don wadata o saido ko dum don wadata o saido ko dum wadata ko ndo wete la vraie discipline na ko discipline tigi tigi joni donc haray kala mo tawata o ala programme a winda ko honno wonda yardi nyallangal ngornam madan wallahi da yata nok haray dum don explicata ko fi won ngornam meden dam sa va pas ngasa golle maden a hida no gasa
e golle de no satti da fala changeur kono ala da fami solution go ala solution woodi solution ko honnum a fuddore hebgo discipline taw hara discipline on kar ko honnum discipline stayi ko bimbi ko le dum immoto on andi do ko fi daana golle e finu golle dum wooli sabidir hada nyallangal foppu maggal on tigino mari ko wete ko honnum discipline hi biwana ko le dum mitata koje ko le dum mi yahata gosagol ko leer do mi lototo ko leer do mi yaltata kasudu insha Allah mi hewto e o leer do insha Allah mi akto e mi hewta kasudu o saido hi mi dano o saido mi fawto voilà konto falin andintinde koko on tigi formata don hore mudum dun do fo so respecti ko ni eni eni o wadirta mo andi wi hono mo andi 16h on 18h so hewti kasudu ko yo daanu 1h du temps mako fijude bibbe makko be 1h du temps mako fijude be ngo makko madu modi makko 1h du temps sey dun no fop no winda andi neddo haray o arata tun o nata YouTube darugo video ji tawte nafata mo fus o arata tun o nata Facebook o ndaro ko himbe yenni dirta ko himbe hudi dirta hi wala ko don be bonne tan maawu o yi kon sey dama discipline arata tun nata e dum arahi dama de program fop no windi aratu ene 16h yoni kon duwa wadde a ko fayda be mi duwa be fijidude mabbe duwa jodudude mabbe wala telephone dan namo joddo e faybe ben fijide mabbe yero on leer don ko du wete discipline hein donc discipline on wonatum notification ara ka telephone mara do be na ma kaade publie video e atumi ndaro ya ndara ta video ko yennindirgol tu woni ton maadu ko hodindirgol tu woni ton sibadi nobi yani maadu ko video ji ton hashtag ko video ji go hanadi non fo hashtag ko wajuji ko accudon hashtag ko wajuji accudi don ko non perturbay emploi du temps ma discipline no metti fi parce que atawa ino metti jeru ko metti nabude fi on piji go yanayi en accumi ndara tinnatina anata YouTube do wallahi awawata yaltude a anda tata wa hebino leer goto leer didi honnum abonni tam ma on tawanon hida innu no sim hewti yetta leer goto mun jo bindi joyi alquran mam yetta leer goto mi rewto darsu jang arabudi mam yetta leer goto mi janga lang francaise am mi revisa kay jandi mi la fala passe de permis am mi janga kay di jandi madum mi do fala wana hebu gol citizen am on la do preparer fi mudum bi jibu no wodi tawanti no mar plan mun kiki ande yewti hanki innu den mi yewti nani mi wi si tawi en ati video hanki njon odo nafata en dey e wada do plan ha honnu tege kono e wawata mo jokkude fi honnu parce que objectif ala hare écouter toujours video hanki njon donc discipline en famille netto he en wiata he so ngangoto parce que dun no c'est imprévisible hein kono kala ko wadata yo taw no woni prévu hein no taw no woni prévu godara ta ko mara do tun hoccu da yaada e makko bari do etando ah mami do ite o way bari do etando e hare bi do kipi do ni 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 jon accen fi yeso hein hala ko noni do e kaari do yawde kama e hare do ni ni demi do kipi seeda jon watti den jango ma fabbi jango o yi o bonnata programme on site kono si tawi a memmi ni do are tun kama ala nuddude wala tun kama joddo e ma leerti leertat leer nay hare no metti fi ko ma faamude parce que ma o bonne programme ma o bonne programme hauna e kara ko neddo puydo do wara non puydo jodon wolon kala na wonana ko be don television daron kala na wonana tawa non ma manko perdi wonan taw donc haray don do kon mi windan mi wi di do pi kon mi windan ko fi yam waaw hunjaade ande yo jaka ko ni do den waawde hi ndare ngona o do kon mi windani o do ga fi yon hunjom subhanallah wakilo den fami ngol bindol lo modda be wi si je pouvais je le ferais andi buy ko ndo jogiti stay mi do wawno mi wadai hi say mi matala stay mi do wawno jangudo alquran min kadi mi jangayno mi hunjo say mi do wawno wolde arab ma dum stawno mi do wawno min ka jangudo hurufaji den windo tono ma dum stawno mi do wawi montugol business min kadi mi montayno business min kadi mi wawano si tay mi do wawno create site internet min kadi mi creayno hi kon be falan innude do ma ko on mi fala wawlude do ko innugol yo neddo remplace innugol stay mi do wawno mi wadai montu dun non ka vocabulaire ma dun non ittu ka hore ma fe say mi do wawno mi wadai ittu dum etta o do se a wadi a wawai manda sen fami do ya inde si mi wawi mi wasi tay mi do wawno hunde kali wadai ittu dun non derton innu stay mi wadi mi wawai donc ya wakilo wada parce que mi wadi pellet wawai wadde mo wadi tun o wawai ni kon enen ka hondum en jodo to baro de
en hida huude ko wete jangol en hida ekita gol fuy ko yin gol dum en wawata tawale sa joodi ke a banni kayde karamol normalement a suivi formation a waway kon o waye den fami wawata pe joy meden himo okken hakki peji den di fop maji en waw kono en hedoto en golliterta ko tana men on non en hedoto en golliterta ko ko yewta do faw jamaan ko don buy e meden ko don jettata wallina donc normalement ko en auto eto tigi tigi dare no wadiren planji menni o video do fayda mi hattina mo do stay parce que mi wadi do joni honno ko non tigo hande hande kadi o wadi ta non planji makko ni andi titron do ga say den wi hon dum comment établir un plan de changement efficace ne kono ti wata plan wana yewtu gol tun joni en yewti yewti reji dudu de joni plan on ko hon dum fi ya change ko dum dum de yewtu de plan on ko hon dum joni andi bay o video do fayda fi wata o jutu pandi jama heba ella heda golmo hay télécharge golmo mettay fi de ngand ko ka telegram na be temmo joni kono wadeten inshallah tabaraka taala mi jaboto do wona plan ji din do ko hon onti do wadde plan do jetta wona 3 piji joy pet subhanahu to en do ido inshallah tawti no fala di andude normalement ko ma wakilo on dara video ko timmi don inshallah tabaraka taala parce que do si juti pandi jama wata mo darde jama wata mo dar parce que mo juti pan deux jours woni 18 minutes mo tournude donc ça veut dire normalement télécharge gol mo mettay fi donc haray fi hebugo plan ji non joni do vous pouvez établir plusieurs types de plans oui ko do hande ka goddo wi'ata bon voilà haray min ko neddo nawnudo min ko neddo mo ala gandal min ko neddo mo ala jawdi min ko mo neddo mo tawto no yangi ha fejjiti mi ala burtuka be ngura min ko mi odo min ko mi odo min ko odo ko do onti walata diddum plan inshallah in der video on wakile inshallah stawi hajo modon no video on inshallah lien on o video do mo wonde lien o nyodde hor lien on bismillah normalement re video no ka YouTube kad neddo wawa yawde ndara suite mako inshallah fi yo waw e gollitirde donc haray ko dum do wonno hatte do inshallah detail ni woto video juutu pandi o do to juutu pandi haray on tigi wakil to yara ton fi yo waw e video o complet ndaram hatte ma inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh joni non ko ndaru golawa bay ko ma waden bi maana plan jidin ko honno ne gerdude awa inude wonde faida en yewta ha yo himbe be wadu plan jidin en yewta yewten ha yo jama wadu objectif jidin wada plan jidin kono faida en ala yewtu daw ko honno di warrete naam donc normalement ko honno yewtanten dun non ko sabu tawde hara e buyno wodi be anda ko honno plan jidin gerdete be anda no objectif o wadirte be yondino raytu innugol objectif an ko hunde kaari en yewti hanke video meden mon inude dun don tu yonata innugol tun objectif an ko hunde kaari yonata innugol tun hare ko ni eni mi gerdata yonata ko ma on tigi wada papier noir sur blanc ko ma bi maana o winda jetta karamol e kaydi o winda fi yo batting e makko o handi windugol gol fi yo numa important si en windi activate subconscious men on bi maana no fami ren okkay en dole le goy awa fi no wawi wadirde fi no wawi holorde ko fala den wadde ko andi si tawi neddo imo decide do innugol voilà o wona president des États-Unis d'Amérique ma do wona premier ministre en Guinée par exemple yani so ndari en ah ndari ka o fewndi min mi wawata hewtoyde do on daro hor makko tawa ko mo haylina pade madina madum himo himo satiga ka kartie madum bi maana on daran situation makko fewndi do on o faama tigi tigi dun do wana fi makko indu den hare wana no woniri neddo on situation ka fewndi da o ka fewndi da a hebay dun ko faara da kon ka ngurna ma insha Allah sitayi en wadi plan jidin ha moddi objectif di ha moddi en hewto e dun ko faare ngon ran nan waylo do dan change dan woni ran no faade ra den nun tigi tigi insha Allah joni non jonne do misa rabbu dunga konnu bi maana sunji e modja ande yewtina nan innude hon dum
neddo faalaado hunjaade alquran haro ala feere jangugol page nyande o nyande kono o ronkata bindi jowi e nder nyallal ngal innuden din bindi jowi jidon so jokki din do nyande wo e nyande e nder duubi jowi neddo harawti mini deftere allah donc innen joni awa bindi jowi kadi o wawata joni bindi didi e feccere din don modi o wawa din do ye ka duubi ma din towi wo din don awa wadi insha allah donc on tigi sabidi so jokki on bindi didi don e feccere e nder duubi sappo haro lanni hunja dum do wete plan ko misal tumi jonni en ko dum do woni hon dum plan fi hewtugol ko fala hewtoyde ton donc si wona so ndi wada plan on duubi sappo feccira en do tawa hani eden edi groupay e meden fala yangude e meden fala kono en yewti hanki inuden faale on tum so ndi wada objectif sur papier be maano wada objectif di makko din gol di makko din e kaydi ko yela tu wonantam ko dun suti den ko dun woni jokkude bi maana na hande fudden inude eden faala he modi bi do faala hunjaade alquran ko dara ha hande tawa juzu tati alaka hore ma juzu joyi alaka hore ma tawa le gila faala da wadde de do hunde dum bor dum borino dubi sap oyi donc di wonti ki perdir ta seeda seeda donc wi den ko wonti jokku nyando nyando te yejjul inde succès on ko application constante bi maana ko wadugol nyande o nyande hunde nen seeda seeda ha hewto ya jonay do misal ko no wonde ngi perdir de ngala famude taskore moja taskore moja joni sen wi ama wonde hida duwa windugol lettre di sappo nyande o nyande lettre di sappo gaza ko compagnie on day gollude entreprise on day gollude nyande o nyande wa diplama on ma nyande o nyande ko sappo do da windude kono ara jokka goddum go eto da don ha tawa ko tati winduda manda sen fami andi nane sino fami re inde bindi jowi e der duubi jowi ko uranon farande timmine bindi jowi joni sai neddo wadi nyallal ngal fo o etike ko bindi tato hebi woni retal bindi jedo bindi didi manda sen fami andi ko bindi jowi winuden e der duubi jowi alanni hunjaade neddo waranon o ronka timminde hande o eto don ha o ronka timmin wada bindi didi wacce tati o honjo didi jidin o acci tati jidin okay retaro woni bindi didi ne ko non on ti wadi reta donc si tawi inna ma joni mo duwa mo ka golle makko ka entreprise makko mo duwa noddude par jour supposons mo duwa noddude 5 clients ne okay o ara o winda o nodda goto pet nyalla nga koy di kon fo wada pagayidi o ron ka noddude donc sa bido woni retard combien kadi woni retard himbe nayo oyi donc joni non si tawi ko himbe njondo wada noddude ari etika a honno a noddi himbe jeddo a woni an avance himbe nyelo himbe dido oyi avance on bi mana sunti wakilike bindi jowi jidi nyande betuda didi wo a woni an avance 5 ma on duitike nyande duituda dim bindi jowi jowo haray 5 on duitoto kono wayi joni non probleme on ko to woni jama on konton famari ko do bi yejjitata nin ko do boyi e meden al no perdure ala famude kono boli perdure mi on pitay on andi par jour ko kona yewte do wadu objectif ji madin wadu plan ji madin dun yewte halanne famin e emba ko yewta ko do modi dun ko ni woniri kono hatta don ronka golle terde ko tan amola na oyi o tigi na mi accu de ha jango e o acca ha jango ani jango mo widam acci ha jango a hebi retard nyallal gota ka muramma manda sen fami don on tigi fama non bon yani o ronka considere o ronka wadde consideration ga nyallal gota ga lo perdido on jango mi wadai o perdi nyallal gota ga muramma ne bata aru ya kadi balde go kan ton ko duwano wade de handu enna mo wadde jang ma wadde fabbi jang o perda balde didi balde nyal balde tati kadi oyi donc ne don ko ni o ala e taskade ko ni o perdi ta nyallal ha o perda ngurna ma ko na fop ma jang manda se fam ko ni wonde ngi perdi ko ngala so ude ngala famude so no inden on sey jango e yewti nan indo so ndigi
innama ko noddu 5 clients noddi goto woni retard combien 4 oyi ko non di wadi retard ka ngurna makko ha ngurna makko na ngurna fus taw hande kadi himo e golle makko hida golle makko himo e mo be ngurna makko be ngurna yedda bi maana na tella wona hay hunde hikka kay nok yi har hande ka ko joda gol tum wolu gol e himbe on say ndara kala neddo bantido on tigi wola fi on ko boni donc normalement haray indu den ko enti wakil donc indu den ko enti ndara ta hande kadi no planji din do se ndari do kon mi wi do on tigi etabli say do o do stay ko neddo nawnu do si vous êtes malade tracer un plan de santé say ko nawnu do ndaru ko on wonata sabu ha ndika en ko sabu jin wadeten ko joy meden andi on tigi wada plan ene ko sporum do wadde on tigi wada non plan nyandu nyandu do mo sporum fi inshallah yo récupérer forme makko on bi maana yo récupérer al hali makko yeddudo on bi maana o wakilo o wada dum don donc o wada plan ko honno o dikirta ko honno inshallah on plan makko fi hebu cellal binillahi domingal inshallah dimitel munge sey ko neddo misal ko yida mo himo ronki oyi ko do kar watta plan ko no hebeta energie e der nyal langal est ce ko nyamiti makko do wa changer est ce ko sai ka wala to do mo do wa changer est ce ko sai ka nyama to do wa changer dun don fou on tigi wada plan on bi maana fi hebugol energie modda est ce ko neddo misal fala beto de education makko est ce ko neddo fala lo hunjal al qur'an est ce hurufa jama den sey laida fala silinde dum est ce ko arabu fala jangude wawa est ce ko français fala jangude est ce dum non goodi bi mana ko megani sey yagal fala wadde ko hoori avocat yagal man ko president yagal fala jangude ko loi dum do wada wadde oyi onti wada honum plan de formation oyi ko do wata plan makom wana bon voilà baytum do fala jangulo al qur'an onti jodo winda ok ko ni ko jude ka karma ko jo kari jo mi jangata inshallah ko ni mi fino ta bi idnillah ko ni mi gerdata ko ni mi gerdata ko ni mi rewto ta o waldina fo hala ba boy oyi on di non sayi do landir wat go plan o wad action on kisan har nayin go bom wadi plan o action go jango bi maana ay ni wonde mi windoto mi janga wand windu don kisan sey ko karma ko jogiti da sey da andi ka yata windu da sey ko kakarte yata immo ya ha kisan kiba fi muru hara dara ki ha dum non timma inshallah ko ndoni wadugo plan on tik execute kan sey neddo misal sey ndari do kadi est ce ko neddo matan couple makko hare ko couple lanino bonde manu couple no sebiti hakkune makko e modi makko manu bengo makko hakkune mabbe no sebiti modja ma lanino bonde woni no den do o wada plan kadi pour recoller les morceaux ne ko boni kon kadi on dara ko non modjerta o eto taw ko dum do e dum do e dum do sa va pas o eto ha dum don modda kadi inshallah o taw ko do won bonde o modjina plan ji no wodi bi billah o jokam plan don ko dum do e dum do e dum do rabbindine modi makko ko do don wadde bengu makko o eto ha acca dum don ko do welata bengu am do wada dum don fi yome weldu ko do welata modi am wada dum non fi yome weldu ko do animi acca non fi wota men habu ko do wiyete plan don ko di ko ma wada plan se feji dum don dalin do kadi si tawi on tigi matalan wona mbudo jogiti ko e damo mo sonji golle makko no satti ko hono fuddoto o wada taw plan taw redisa dépense makko taw oy redisa dépense makko oy augmente ka valeur intrinsèque makko bi maana valeur makko kanko andi en joni nande indude ndara wona boss ma on gestionnaire makko golle taw ko logiciel ji godi tati kanko golle tirta an ala din don donc visa waago di logiciel ido fiyo no fiyo salaire ma on beydo ko naya wontu nokku ngotu tawa golle de do satti tawa kampuri gollata yani kampuri marde golle burde satti den ka golle boss ma fayda ko sedani gollata an golle buy kono heba e buy o burama an fiyo no ko gandangal sertu don wona par air jama ko jogiti ko hande jama on yo baka par air ido yo ba par valeur mo jogiti lan ko valeur mo jogiti dan ko nda contribuer ko ko dun do wona den e yobede donc sa vidi haray si tay ko jifa ma woni yedda sey ko ganda wona ala fofu plan ji no wodi haron di ko wakil wona plan gotu hala ko inshallah tabaraka taala hara wakil e partage video on di gabono sey abonaki assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh goto kala e modon kadi no tora no invita bi maana si tawi on tik abonaki o hiyay dum do
haray ko do ni o nyojjata saboni fi yo waw abona goddo voilà so wadi dun do haray si tawi o hidi video kadi mo ay nyojjure do na dun do ko holde wonde hidi video mo ay kadi active de conclusion do so wadi dun do ko tawde haray voilà o nyojjata do ni o nyojjata do so wadi dun do ko tawde haray hande kadi kala video ardo direct haray o ande automatiquement sey mo fala partageande goddo kado na video mo tanjini ke wa nafimo donc mo wa nafo de goddo go kadi haray ko do partager do to nyojjata do ni so nyojji do haro sabbo sey ko ka WhatsApp na banta goddo o nyojjata do sey ko ka line sey ko ka Facebook na bata sitawi kala ko fala na be ka Telegram haray ko do o suboto hande ka ko fala ko